Aleykum, amis téléspectateurs de Télé Mbedda, on calminaama. Bon, aujourd'hui, on est là sur votre émission Wuur Rap, qui d'ailleurs était animée par mon collègue Mamzo, et d'ailleurs qu'il est toujours, hein, parce que min kam garɗo rek waɗde mo tenir compagnie pour quelques instants, walla mi walla mo heen seeɗa. Bon, aujourd'hui, enen ɗo e PK9, stade PK9, pour faire une émission Wuur Rap, ki nganndanɗaa hoore makko, émission qui se focalise sur le rap pulaar. Eyo, hannde noon eɗen ɗo avec deux rappeurs talentueux, machallah, ɓe nganndanɗaa hoore ma, ɓe mbaawi ko mbaɗata ko kadi, machallah dal. Bon, quelques instants, mi hokka mon une petite pause. Après, on va découvrir notre premier artiste. Sarwulam wulam hip hop, woto heppa, sikku saha Musa, saha meta, sarwude ko baba, woto cucungo. Bon, comme no mbimon jooni jooni, eɗen ɗo e PK9 avec notre premier invité, Force Gonga SL. Force Gonga SL, composé de Sandro et Lom. Bon, qui sont ici avec nous. Bon, salam aleykum. Ye, waleykum salam, waleykum salam. Calminaama, Sister Eva. Calmini wa Télé Mbedda fof. Big up am, bege. Oh, Sandro, c'est comment? Oui, jam ɓolo, on ziyarama aussi, Dance, Mister Eva, ça va, aɗa selli? Télé Mbedda Moli, on ziyarama doole, on mbaɗama big up quoi. Amin ɗo mbeddo, mbaɗa ko show quoi. Wone mbeddo, inchallah, ko wone mbeddo ko fof mon jii, Télé Mbedda ma waɗ ɗum signe quoi. Ah, inchallah, on espère quand même wadde ko woni e nder mbeddo ko fof signe. Bon, sans plus tarder, on va enchaîner avec nos artistes. Bon, min, j'ai une question au fait. Bon, so tawi goto mon fof wawi jaɓa ɗum, ala problème. Min, c'est pourquoi avoir choisi le nom Force Gonga SL? Genre, pourtant, indeji mbayi hewde ni fof. Pourquoi mbaɗɗon ƴettude oɗon inde rek? Ye, bon, Force Gonga, sa yi min ƴetti ɗum ko, c'est juste gonga woni fof, te aduna o labudda yimɓe nguurde gonga. Peut-être wonɓe nguurani gonga, tu sais, minen min engagé pour wuurde gonga o, waɗde gonga o. Innira men, koya men, Force Gonga. Force Gonga moom haali hoore mum déjà ko force, min kaalan ma gonga o. Sa jaɓi, sa jaɓani, gonga min kaalat ɗum. SL o noon, ko min mbaɗi Force Gonga, Force Gonga ne waɗi yimɓe hoɓɓe wiyete Force Gonga en. Min mbaɗi SL pour ko ɓe mbaawa famde SL o ko Sandro e Lom. S o ko Sandro, L o ko Lom. Bon, ko noon Force Gonga yaari quoi. Ah, ok. Machallah. Bon, revenons un peu sur Sandro. Pourquoi, mande naatɗon e rap, genre, affaire ko amour, walla c'était ko hunde nganndanɗaa hoore ma on mo puɗɗiɗi ɗum gila eɗon famɗi, mawni ɗum heen, walla arrivé un instant rek ƴettuɗon mbiɗon fattan min njima hankadi, mbaɗi fof ne njima? Non, affaire o nan noon tan dal. Bon, yidde kadi ne jeeya heen, parce que hunde ma jiiɗa ɗum ne mbaawa waɗde ɗum quoi. Ok, rap mi naati heen saji, bon, 2017. Min ngoni membre uji, min e Lom, ko min deux frères quoi, minen njiidi yumma e baaba, Lom e Sandro. Nde min engagé, mbiyen min pellit waɗde rap gonga hankadi, a faami? Fof nan heen quoi, ko yidde kadi addat ma waɗ ɗiɗo affaire uji, wona question wonde min mbaɗa ɗum tan pour amin pijir ɗum, non. Amin mbaɗir ɗum pour kadi yidde waɗde heen ko heewi, yidde hollirde yimɓe kadi ko heewi quoi. Ye, ko ɗum. Ah, machallah, vu que c'est quelque chose de nganndanɗaa hoore ma, kono yiɗɓe ɗum gila dewi, genre, Sandro wi kam, vous êtes deux frères. Genre, en tant que deux frères, est-ce que affaire o waɗani lakkine hakkunde mon, vu que muuraaɗo e miñiraaɗo no mbaadi ni, watta quelque chose comme ça? Non, ɓeydi ko nice rek, ɓeydi ko nice, ko ma ko frère, ko mi won grand frère, kanko petit frère o, tu sais. Ɓeydi ko nice, kadi famille o yaadi heen, affaire o ɓeydi cool, xam nga. Amin paamodiri ko min mbaɗata ko, respect o nan ɗon, mo fof respect goɗɗo, xam nga. Affaire o dal ko cool pour minen e game o mo min ngala heen problème. Amin heen, faɗo min yo paɗ min heen, mbaɗ heen ko hanga, inchallah rabbi. Genre, an, tu le respectes quand même, je sérieux. Bien sûr. Respect affaire o ko ɗon yaari, no wima ni rek quoi. Mbaɗa respecte ma hatte, wallahi. Genre, affaire o ala difficulté, vous travaillez ensemble, go fof wiyata ko min ardoro walla ko oga arat kañum avant? Non, non, kanko woni mawɗo rek, mawɗo heddoro tan ko mawɗo ñen fof quoi. Ala e rapport, ala e, kanko woni mawɗo, kanko woni leader en même temps kadi. Bon, min Lom, min mbeɗa yiɗi mbaɗa kam ɗo freestyle tokos tan, taw ko à l'instant ni, ni timi gonɗo. Ye, donc wiyaɓe, rap mi du defi ba abada, mel ni succès o Tupac. Ñoo fi taxaw tëgg combat, ku fi rap yëpp ñu uy la, ñu uy la. Wa rap o mi kaɓanto fenande mane mi ngi to jooɗo mi pawdira koyɗe moni o teew, rap mi du fi masa dee. Ñun dañuy xeex rek ba jeex, rap bi dafa laaj ci liggéey, bul jàpp sama yére, bàyyi ma ma dem. Fii ñoo fi gën a tàng meen. Aɗa yiɗi famde rap o yahat arni ko seeɗa jokkoni heen. Amin télé mbedda ndari, amin mbaɗa ko mbedda namdima meen. Non, machallah, machallah. Ah, fonta o men haydara. Wino. Ye, dog paɗa Sandro nan ara ko mi Thomas Sankara, hay so yeɗi Sangara no wona kada ara jogiɗa ko ɓernde fake waɗe doga paɗa min tawi. Ko tagi aɗa mettine mbawa yam haydara gite maɓɓe puttine force gonga ndi yahoru soyno to ko building ne ɓe game woyoɓe game kamɓe fof mi yandin fijiroɓe game bonnoɓe game. Ah, machallah, machallah. Bon, min jin ɓeydude heen seeɗa, genre, taw won projet ji mbaɗɗon, walla on cuwa, walla je sais pas dal, yéen a ma gën a xam daal. Yeah. O instant ni won projet mo min mbaɗi déjà yalti nane YouTube o, xam nga. Projet o wiyetee ko SKKM, kañum woni t-shirt mo ɓornimi ɗo o, waɗi ko SKKM, tu sais. Woni sukaaɓe yo keɗo, kalano mawɓe, ɗum affaire o signifiat. Pourquoi SKKM dal, sukaaɓe yo keɗo kalano mawɓe, walla oɗo concept o dal, pourquoi ɗum noon? Pourquoi concept o? Parce que min ƴeewi minen musique amen ko pour ko goonga mbiɗa. Donc sa wi goonga, il faut no wawi cukalel, no wawi mawɗo. Kadi sa yi min mbi sukaaɓe yo keɗo, ko sukaaɓe ɓuri waɗde heɗade musique o. Ɓe njaha ɓe kalana ɗum mawɓe, c'est-à-dire ko musique o wotta ƴettoɗe, puis laaɓat, puis keɗiɗen fof ma yiyen hoore mum. Hay an sa yiɗi ma yiyen hoore ma quoi. Donc affaire o ko ɗum noon quoi, ɗum tagi min mbaɗi SKKM, sukaaɓe yo keɗo, kalano mawɓe. Ok, machallah, machallah. Bon, min won ko jinnoomi ɓeydude heen seeɗa, mais est-ce que on meeɗi, genre, oɗon jogii label, walla onon vous travaillez seulement ensemble, walla paɗɗon haa ɓeen ngarana mon, walla onon on njiɗa yaltinde maɓɓe pour l'instant? Non, nan ɗon tan. Pour l'instant ni min ngalaa label. Mais ko studio Hakzen Record min keewi prise son uji amen, même mixtape amen ko toon min mbaɗi ɗum. Kadi label nan ɗon tan dal. Min ɓura yiɗde naatde label en ɗin affaire uji. Sona on instant jooni yoni ni rek quoi, min ngoni prise de hamin dañan koye amen studio ji en ɗi affaire uji. Label aji parfois woni label aji moy loolu quoi. Ye, a naati heen taw a wawa famde dal. Joomum so jogiima rek aɗa anndi wayata rek. Ye, ko ɗum noon rek. Mais ko amin ɗo instant ni koye Hakzen Record min prisat, ye, ko toon projet ji amen fof min mbaɗat quoi. Ah, ok, on cuwa taw yiɗde naatde label aji. E onon borom label en, gacce sukaaɓe ngara. Ah, non. Ah, normalement. Bon, est-ce qu'on on mbaɗdi duo avec les autres artistes, on ngalda e maɓɓe problème, yam gën? Bon, duo aussi, parce que mixtape amen o, min meeɗa waɗde duo ji kam, mais mixtape amen puɗɗi waɗde duo, genre Tuubi, mbaɗa big up om doole, Tuubi gorto. Ewa, min mbaɗdi e Mbizo aussi, Idi le Neg, tu sais. Min mbaɗdi Papa Widom Boys. Ay, rappeur uji, artiste uji, machallah, frère uji, c'est des amis, ko frère uji. Min nganndondiri tan ko réseau, appelé yimɓe mbatta arde, mbatta joddaade, mbatta waɗde, xam nga. Kamɓe fof e men e projet o aussi, kadi ɓe nanngi heen, ɓe mbaɗi heen miijooji maɓɓe, affaire uji maɓɓe fof. Big weltaare maɓɓe aussi, min dédicace ɓe doole kam fof. Wallahi, hay gooto min jejjiraani. Wallahi. Waaw, ok, on mbaɗde Idi en, Idi le Neg e plein d'autres, Tuubi, machallah. Mais hakkunde mon alaa de lakin, genre, aɗa anndi tan hakkunde rappeur uji, clash uji, yam gën xam ni ɗon. Non, non, ɗum alaa heen. Minen ko rap rek quoi, affaire clash en ɗin affaire uji noon. Min clash laamu ngu ɗurni min ngonɗa min clash rappeur uji e koye noon quoi, nan ɗon dal. Eyyi. Non, clash ni rat seeɗa kay affaire waɗ polémique wela ɗi ɗon. Kono tan so joomum dekkoni alaa problème. Min pata joomum dekkon. Ah, fata dekkon. Ah. Min dépasse e gooto. Mais min dépasse e gooto quoi. Wallahi, min dépasse e gooto. Mais so joomum dekkoni rek min ngarare mum, min ndewa dow mum, min benna. Xam nga. Tan ndewa dow mum, onon mbaawi ɗum. Alaa problème. L'homme Sandro, manager Big Samba. Inchallah. Wallahi. Ah, c'est bon, c'est bon, machallah. Mais min mbeɗa yiɗi anndude geɗel gootel, au fait. Genre nder PK ɗo, mbiɗa yiɗi kalno kam en hol gonɗo e meilleur rappeur, au fait. Meilleur rappeur PK ko minen. Onon? Eh, minen. En sûr, onon nganndi. Pourquoi ko minen? Eh, rappeur uji PK no ɗe de. E min kamɓe ngonno meilleur. Goonga. Goonga, min kulaani, si. Min kulaani kam fof. Min kulaani e gooto, way. Ah, rappeur uji PK no ɗe. Ɓe mbi ɗo kamɓe ngoni meilleur, kamɓe mbaawi fof. Ɗum noon à vous de voir. Ham ƴeew ko jogorɗon waɗde heen. Haydara. Bon, min, émission e men nan dara gasti, vu que on, mais votre dernier mot, au fait, en tant que des jeunes artistes ambitieux, ko mbawɗon, miijo mo mbawɗon hokkude fans uji mon en, ɓurɓe waawde heɗaade moɗon? Eyi, fans uji waawɓe heɗaade men ɓe, yo ɓe pattan, parce que aɗa des fois aɗa waɗa huunde, fans ma yiyen hoore mum, ay, fans ko fans tan, kala ko mbaɗɗa yiyen hoore mum, mais yo pat kadi min ngaddana ɓe affaire uji, affaire uji, affaire uji. Kadi yo ɓe jaggu, oto won fans hannde janngo, non, jaggu won fans force goonga, ko goonga njiɗɗa. Kadi jiɗɗo goonga fof mbaɗa anndi wasta wonde fans amen quoi. Puis ko ɗum ɗon, bon. Nan ɗon fans moom, yo Allah e juutnu balɗe mum quoi. Parce que kañum hokkat min doole, kañum hokkat min ko min mbawata minen waɗde ko min njiɗi waɗde ko, xam nga. Ɗum noon quoi. Donc min mbeltaniima ɓe no feewi. Machallah, ew, Sandro. Mbira fans uji an. Ɗo fans uji. Bon, so tiiɗe maɓɓe rek ma feeñe jeese maɓɓe quoi. Ok, fans so jaggi rek, jaggi quoi. Kadi way, en tout cas kadi yo ɓe paɗ rek projet ji goɗɗi kadi nan ngara inchallah. Koye lawol wona, min ceerta e winndude quoi, inchallah. Ewo, comme no nanirɗon ni, ɓe mbi mon projet ji maɓɓe nani lawol inchallah. Eɗen mbaynoro ɓe dokka men konngol maɓɓe battiningol. Yeah, Sister Eva, weltanaama doole. Beltini Télé Mbedda. Makko no feewi, yimɓe ɓe des fois naldam affiche ma ga o fenam ma ɗum gartos. Bon, woni yiiɓe ɗum hay so wona min e artiste uji. Ɓe ngari, ɓe ngaddi min Télé Mbedda, ɓe mbaɗi min tewo, ɓe ngari, ɓe dari min ɗo perte temps maɓɓe. Ɗum ɗo fof big weltare hen aussi, e Mamzo aussi. Xam nga, grand ji cool quoi. Donc, respect kamɓe, mi dédicace my manager, e baba mo aussi dédicace am, yimɓe fof min dédicace ɗumen. Big up, wallahi. Eyi, Sandro, annen? Oui, jaajëf, yo Allah jokku golle rek quoi, ne mbaɗɗon ni kadi, c'est bon. Bon, comme no mbimo ni joni, les amis chers téléspectateurs, on était tout de suite avec Force Gong SL. Et là, on retrouve notre prochain invité, Inch'Allah. Suivez-moi. Oui, amis chers téléspectateurs de Télé Mbedda, on est là sur la seconde partie de notre émission avec notre second artiste qui se nomme Roi Hardcore. Un jeune artiste, machallah, talentueux, qui sait ce qu'il fait. E kadi nder game o waɗi hen ko hulɓini, machallah. Roi, ça va? Yeah, salam guys, mi salmini on, mi salmini yeeɓiyankooɓe Télé Mbedda. Ko Roi Hardcore, aka Fam ka haalnaaka, l'homme de tous les temps. Bon, on est là avec Roi Hardcore, aka Fam ka haalnaaka, d'après lui. Bon, Roi Hardcore, min innde nde waɗi mi ɗum ɗo seeɗa. So mi namndii ma Roi Hardcore, qu'est-ce que tu vas me dire exactement innde nde? Yeah. Ko addi ɗum dal? Roi Hardcore, min de début ko mbeɗa fuɗɗo rek. Mi wona roi, mais mbeɗa gami wonde roi quoi. C'est pourquoi choisir mi wonde wiide hooram roi. Mi mbeɗa gollo kadi haa ɓeyda feeñde ko haa mi wonta roi. A faami? Cara, gonta roi e dow rappeur uji. Ok, parce que toymi kam keɓe puɗɗi eɓe mbaɗni min, ngari mi aɗa yiɗi wonde dow maɓɓe quoi, mi colonise ɓe. Alors, est-ce que aɗa sikki aɗa wawi coloniser ɓe? En tout cas, ɓe koye mawɓe de. Déjà, mbeɗen waɗa hen hunde, mbeɗen colonise ɓe no feewi, mbeɗen, won fof mbeɗen tag ɗum e axe mum quoi, mbeɗen liggo no feewi. Ah, inchallah, yo Allah jarnu tampere. Mais genre, carrière Roi Hardcore, mbeɗa yiɗi kalna kam hen seeɗa min. Yeah, min carrière am, pour l'instant ni ko Roi Hardcore fuɗɗi e rap ko peut-être que décembre 2018 quoi. Décembre 2018 o fuɗɗi. Nden faade hannde o waɗi, omo jogii projet ji, omo jogii des concert aji. Omo liggo, machallah, woodi ko nanni quoi. Parce que o fuɗɗi omo jogii ya émission radio, télé, ya concert aji mawɗi comme des concert aji Baaba Maal en, DJ Awadi en, partout quoi. Amen ya ala seeɗa seeɗa rek, ko molo molo quoi. Ay, molo molo, inchallah, le pay va. Mais d'après recherche uji mon, recherche uji mo mbannomi seeɗa, mi yii, t'étais dans un groupe Darniɓe Leñol. Pourquoi jaltuɗa e oɗon ɗum ɗo? Yeah, ben rek ko min tan choisir tan wonde rek en carrière solo quoi. Ƴettude min tan lawol am, min tan hooram, mi liggo ɗum quoi. Pourquoi ƴettuɗa wadde carrière solo an goto alors que vous étiez, onon gonduno, vous étiez en bon terme? Je veux savoir min pourquoi jaltuɗa exactement? Non, ɗum ko c'est juste rek pas de sentiment quoi, ko min tan sentirno. Ƴetti, mi ƴetta lawol am min tan Roi Hardcore, mi yaha sans Darniɓe Leñol quoi. Mais ata kamɓe eɓen job, eɓen liggo nice, min duhdani, min kaɓani, min tan choisir yehi. Mais won concept goto mo mbaɗɗa choisir, min mbeɗa yiɗi kalna kam hen, c'est le concept Femme ka haalnaka. Eyi, concept o Femme ka haalnaka noon, ɗum ɗon ko gila mbeɗa famɗi ko ɗum ƴettimi, ko ɗum nguurmi quoi. Femme ka haalnaka. Peut-être hannde sa yii kam ɗo mbeɗa dari, walla a yii kam mbeɗa joué Fouta ndi ɗon, peut-être janngo njiya kam mbeɗa joué nder Paris quoi. Fof ko hunde koko arata. Femme ka haalnaka ko concept mo nguurmi gila ko ɓooyi quoi. Mais j'espère quand même ko rappeur uji Nouakchott woni ɗo, woni Fouta, genre on ngalda hay problème hay goto. Non, ɗo presque rap mi alda ɗo hay goto problème, mais mbeɗa jogde maɓɓe connexion quoi. Tous les rappeurs ici, min jogdi des connaissances. Ko ɓuri ko hewde, mais wona ko wone maɓɓe rek min jogdi des points. Ah, ko wone maɓɓe tan, heddiɓe dal ko ni tan. Pourquoi heddiɓe on ngalda on ɗum ɗo, walla ko an waɗi ni, walla kamɓe mbanni koye maɓɓe? Comme an a wawa won sehil yimɓe fof quoi, wottam gon mi ceeɓi mo dañja sehlindirde, waɗi kadi ma dañca sehlindirde quoi. Aɗa andi, min avant mbeɗa fuɗɗo, décembre 2018, Fawa wi kam récupère ha daña bac pour daña connexion rap. Joni min mi ndaari, mbeɗen heɓa connexion rap quoi. Connaissance am e ɓeɗon ne ko firti ɗum woni connexion am, mbeɗen daña connexion rap pour l'instant, ni ɗo to ngonimi ɗo. Mais depuis nden, genre depuis mbaɗɗa carrière solo encore, est-ce que wonko mbaɗɗa genre des mixtape walla album gonɗi en cours? Eyyi, ko gonmi ko carrière solo ko mbeɗa yaltinde comeback, mbeɗa waɗa comeback aji e triple aji, mbeɗa yaltina, chaque instant mi yaltinat quoi. Mi wawa jooɗade 2 mois, 3 mois taw mi rokkani yimɓe hunde. En cadde e am. Genre album o nanaɗo walla soir o? Ah, ko ene eɓe paada rek. Ko wawi wonde album, no wawi wonde EP, no wawi wonde goɗɗum quoi. Mais mbeɗa ne projet. Mbeɗa ne projet goto no wiye Komi Ngalo Wuuro. Min komi Ngalo Wuuro. Pourquoi ka Ngalo Wuuro, genre? Pourquoi nde ɗon inde dal? Ay, Ngalo Wuuro noon yalti ke nokku goto, ganduɗa comme si min komi lekki, min komi lekki. Ko lekki gandanɗa hoore ma to darimi ɗo, wona neɗɗo goto atti, atti so ari, ene wawi sakkade yam heɓa ɓuuɓol. Kullel ladde so terama kadi ne ari wawi molto e yam. Pour so min, min komi Ngalo Wuuro, wona atti jeeyi kam, ko wuuro ngo fof jeeyi kam. Yimɓe fof kadi, komi fierté wuuro ngo quoi. Min komi Ngalo Wuuro. Ah, ok, mais fat avant yimɓe ne continue seeɗa. Freestyle seeɗa tokos tan, jara camminana ɗum ɗo yimɓe joni joni. Yo, ɗo sene waɗi wawɓe rap ko minen ngoni babiraɓe. Succès wona jam sukaɓe, cammu ma no lekki jaaɓe. Ji ɗeftade min ɓeydo taaɓe. If you can find the rapper here, I'm the father. Technique, lyrics, flow, nan dow rap Galsen. Ɗemgal Pulaar represent dow. Hardcore, underground, rapper belɗo. Domi core galle kaw, corkindima galle kaw, ƴettimi laɓal tuubu kaw, coppimi damdi ɓotte kaw. Colonise rap, mi colonise galle bamma yo. Yo. Bon, e nder genre rap rim, disons, Mauritanie dal, si on demandait de choisir un rappeur gandanɗa hoore makko mawɗo mo mbawɗa waddude featuring, holo mbatta choisir? Ah, min ɗo rap rim, mbeɗa pari waddude featuring n'importe quel artiste, hein. Parce que wona hunde sattude ko par rapport à min o, walla hakkude amen mabɓe quoi. Somi sohliri, somi pari, mi paranani ɗum tan pour l'instant ni, projet am mbaɗat mo, mbeɗa noddi hen Salif Labbo quoi. Mais compliqué, presque o wi kam mum jaggi seeɗa, so waɗi disponible mo noddam téléphone min liggo ɗum. Ko ɗum ɗon ɓolum. Mais pourquoi mbaɗɗa choisir Salif Tasor Labbo alors que y a d'autres artistes a waɗani ɓe ɗon choisir walla? Ah, c'est bon, projet mbaɗat mo ko kanko noddi, kanko sohli hen quoi. Peut-être que demain so sohli authentique, mi noddat mo rek, min mbaɗa ko mbaɗat ko quoi. Est-ce que waɗi des compétitions mo meeɗa wadde participer walla an hay hen dara suwata wadde pour l'instant? Oui, mi waɗi participer compétition rap Galsen, rap Wolof mo raw. Toon Podor, mais que par vote quoi. Min mbaɗi par vote moom, min ko min ar deuxième, ko deux yaltat. Première min ar deuxième. Min choisir ko suite action, suite compétition, mais ɗum ɗo, ɗon kam min kom deuxième. Donc an woni deuxième, an kay machallah. Mais est-ce que waɗi émission ngaji tan taw jiiɗa e oɗon ɗum ɗo mo meeɗa wadde validé taw jiiɗa e mo ko Allah joni o? Oh, min, mi waɗi émission ji ene heewi gasta, mi yaha télé ji, radio ji. Mi waɗi YouTube ko interview ji nice, machallah. France naaɓe fof mi wadde mabɓe des interviews. Interview à travers genre an tawi walla kamɓe tawma walla ko à travers les réseaux? Ah, waɗi émission ji ganduɗa ko min déplace to, ɓe noddata kam radio mi tawoyaɓe. Waɗi émission ji towɗi kam ɓe telli concert ɓe ƴetta kam. Waɗi tubakoɓe mbiyata mi wattindiɓe moom ɓen kamɓe gummi ha France. Ɓe ngari e l'occasion de festival Salam. Ɓe tawi kam ha wuuro amen, ɓe mbaɗi émission. Nice. Ha nder wuuro mon? Ɓe ngari ha wuuro am. Ko mestarum suuɗaki quoi. Genre émission, ko helo festival wonno? Festival Salam, Salam, ko Salam quoi. Festival Salam ko Double Cerveau joyno ɗum. Double Cerveau ko grand quoi. Kanko waɗno festival o, mi jogui studio makko mi wiye Doy Record. Ko toon min ɓuuri wawde jobde pour l'instant ni. Mais garten seeɗa e ha, jehen ha Fouta seeɗa, ha plus précisément Ngawle, wi ko toon jeyɗa. Nder Ngawle exactement, hol gonɗo toon meilleur rappeur? Ah, min, e nder liggeyam, mi wawi wiidem ko min woni toon mawɗo alni. Ala, min jimmi kalna kam ɗon, hol gonɗo meilleur rappeur nder Ngawle? Mbeɗa andi kam sa namdima ko koɗɗo Ngawle walla guurɗo musique Ngawle, mo wima ko min quoi, mais min, mi anda taw ko min. Mais sa namdima neɗɗo wima ko min quoi. Parce que mi waɗi ko, mi waɗi keɓe mbaɗani. A waɗi kam mbaɗani? Keɓe mbaɗani. A assure hoore ma, an woni meilleur. Parce que hande ɗo so wiyama rappeur Ngawle naji, peut-être que caggal min ala gandaɗo quoi. Ko min tan ɓe gandi pour l'instant. Ah, ok. Mais nder rap Mauritanie, genre, hol gonɗo hen référence ma tan mo ganduɗa hoore ma o, walla hay so wona rap Mauritanie dal, rap tan, o ko référence ma, c'est ton idole au fait? Min mi ala idole ni. Ala idole rap? Mi ala idole rap. Hay goto a waɗa référence? Hay goto. An ka référence hoore ma? Référence hoore am. Ka idole hoore ma? Eyyi, peut-être wasta ɗo won jiɗɗo, won idole mum, mais min hay goto wona idole am. Ah, pourquoi ɗum noon? Non, non. Ah. Komi gummiɗo rek avec ma simple créature, ko min créat, min waɗat fof, min ñambani hay goto quoi, sana ñambude kam, ala mo ñambumi. Ah bon? An holko nanuma e musique exactement? Yitte walla fin tan subaka mbiɗa fan mi hocca bic e feuille après mi winda? Non, min, parce que rap min ko mi wuurɗum gila mbeɗa famɗi quoi. Indam Roi Hardcore nde ene yalti gila mi suwa yaltinde son. En siwi leegal ko rappeur, ko rappeur taw mi yaltinani son quoi. Parce que mi ɓooyi ɗum gueɗe, mi gueɗan ɗum, nde mi yoɓan haalis mi son, taw sans portable uji woodani, a yoɓat ƴetta clé ma, njaha cooda son busa pour keɗɗa son uji, nden ɓe heɗo Roi Hemsen. Ɗin temps uji taw ɓooyi. Ɗin temps uji ɓooyi, aɗa heɗonno Roi Hemsen, yéen a ma gëna xam. Mais pourquoi ɓen aɗa heɗo ko ɓooyi, mais ɓe mbaɗani ma effet au fait, haa ɓe ngona un référence walla quelque chose comme ça? Non, wona. Et pourtant aɗa heɗoɓe quand même. Eyyi, mbeɗa heɗoɓe gila départ nden, ko kamɓe ngonno rappeur uji, kamɓe en Jamin Tekki en. Projet ji ma fof mbeɗa wuurano, so yalti mi heɗot, mi soodat, mi heɗo. Mais est-ce que ɗum takani an ha pousse ma ɓeyda nadde musique? Peut-être gasta wonde, mais wona kamɓe moom caabi tan directement mbeɗa naata rap quoi. Yiddema, yiddema, yiddema. Parce que mi jogui style o quoi, nden mi naatan école e mbi ko boy, mi wonde ko marque o rappeur ni, ko artiste. To mi suwa wadde haydara quoi. Mais est-ce que naatɗa e musique o genre, ay joni gonɗa aɗa moori, aɗa leela, aɗa waɗi ŋaaji, yaa ma gëna xam. Mais est-ce que affaire waɗani polémique au fait chez tes parents, genre famille ma wiyani hen haydara, musique bonnimama walla goɗɗum? Non, wona haydara, c'est juste mi ɗum ɗo comme star mi suuɗaki quoi, sa ƴeewi ko nenam waɗi ɗum. Yumma waɗi ɗum? Nenam waɗi ɗum parce que o mandi ɓiimo ko jontaru quoi. A faami? Ɓe kalan haydara genre aucun point négatif, ɓe mbiyani a yalti e ko moƴƴi ko aɗan fayi ko boni walla goɗɗum? Non, c'est juste ay min nenam ko darnam cegende kange mi ŋacciri yontaɓe. Ay kadi min kadi komi suukar boy fof waɗnam ni pour mi yalta won suwag, han. Genre bamma, ay bamma woni d'accord? Eh, ba min yii ɗum. Ndaare statut ji kadi en waɗa statut, ala problème. Ay problème goto. Jarama, mais min ne nenam ñam watta wadde statut wasa wiide haydara. C'est juste que life artiste o quoi, ay so école yonti rek, ƴittata ɗum ha laaɓa, mi retiro e mode élève quoi. So vacances yonti mi waɗ ni, walla so concert yonti mi waɗi style, mais so mi ari école mi wona ni, ko mi change at quoi. Ah, ok, bon, amis téléspectateurs, onon keddi koye mon Roi Hardcore ko haali ko. Bon, en ngari e fin émission men. Mi hokkuma seeɗa mbayndira e téléspectateur uji, kadi konngol ma battindiingol dal. Yeah, yeeɓiyankooɓe Télé Mbedda, mbeɗa wii mon yo njah mbaɗon abonné e page o, ɓeydon ɗum doole quoi. Parce que c'est juste Télé Mbedda siko ko développement, ko yiloto ko ɓamtaare musique o quoi. Surtout noon ko musique pulaar. Onon banndiraaɓe ko onon mbaawata jaggude heen, abonne ɗon e chaîne o, haa ɓeydo heewde doole quoi. Inchallah, amis téléspectateurs, on nani, njehee abonné e chaîne o. Vous tapez sur la cloche pour chaque notification, inchallah, mbaaw tellaade fof mbaawon yiide. Min mi salminii mon, on se retrouve sur d'autres émissions, inchallah, avec d'autres invités. D'ici là, portez-vous bien. Mi salminii mon no feewi, on calminaama. Bye bye. Sar wulam wulam.